الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe moƴƴuɓe tedduɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam mbiye sallallahu alayhi wa sallam ko almuɗumon Ousmane Jammalik Ba wona ka wona Diallo wona kan arte darsu men yewtere korka hoto mo yaadi hen ala ko heddi sona seeɗa يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون ديسان منين الله يبي منده إن الله يحب الصابرين إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب لا إله إلا الله محمد رسول الله يوني ما أن مجا الله يدما ñande danga yomma ha beltoɗa moña e musibaji aduna muña e dewal Allah muña so hunde heppima mbiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un muñan bandiraɓe sehilaɓe enan ko seeɗa ceerno Ousmane jomiraɗo tedduɗo moƴƴo o wi ko balɗe seeɗa ko haali ko gon qawluhul haq enam أياما معدودات فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بل سيدة قسيها لابي Allah yida ko satti ko o yida ko muusi ko o yida ko lollo hen ko nelaɗo halakal mutanatti'un ben fawoɓe koye mumen e diine ko Allah fawandu men ko halkiɓe e nam diine sa wi aɗa jumpa hen jarta hen ko seesa sa renaki folma bandiraɓe sehilaɓe eynam ceerno Ousmane ko hedde ɗeɗo balɗe noon ko balɗe dandu kollen Allah moƴƴere men korona ko hen wa ɓenan jooki ɓe jettoyaki ɓe ko yatimen ɓe ko mayaraɓe ɓe ko hesniɓe ɓe ko sukaɓe ɓe ko ngala jorna gongol cukalel beltina yummo welto gondi ɗin ɗon ɓuuri dewal Allah laabi temedere kumta haaju juulɗo ɓuuri mbaala juulde mbaala sujjude mbaala wirdude Ibnu Abbas omo waɗi itikaf woodi garɗo o humta ɗum haajum ɓe mbiya Ibnu Abbas a oppi itikaf ma o nelaɗo wi humtude haaju neɗɗo ɓuuri wadde itikaf e jama oɗo jama al Mustafa sallallahu alaihi wasallam enam Samba Diallo la concurrence e faade to Allah enam wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun mbaɗen dandu to sabageji to so juuloto to wirduto jamtoɗen Allah ha woosay ɗemɗe men jalten e korka eɗen ɗiggi sa yiɗi ƴewde dewal ma Allah jaɓama walla jaɓaka ƴew caggal korka holno mbaɗa a changé walla a waɗani changement sa waɗani changement il faut repentir une deuxième fois bandiraɓe sehilaɓe enam marchandise Allah noon ene tiiɗi aha ko aljanna an janna man khafa adlaj wa man adlaja balagal manazil ala inna sil'atallahi ghaliya ala inna sil'atallahi janna woni marchandise Allah aha ma ñorane bandiraɓe sehilaɓe liggoɗa seeɗa o ɓeydanma ha heewa sen wonde ikhlas inam juulen jammaji ɗi juulen leylatul qadre e ko wona leylatul qadre bandiraɓe sehilaɓe nden toɗen nandude naafike juulata kene aami sakkaro kene mettini wala hawla wala quwwata illa billah wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila naafike jantoro Allah ko seeɗa juula tan ko yiyeteɗo ay ñalawma o juuɗa jammo yelake so juulu ngu juuten wiye mais écoute mais vraiment c'est pas possible mais c'est pas comme ça la religion mais c'est long bandiraɓe haademi yaltude leydi men mi meeɗa andude fajiri ene janggede ko wona birabinas e falak
sa woni wuro mon ceerno mon jangatan ko liila fi subaka ki cikara ko dum woni diina nde jimi elimane ene julla fajiri woni 10 minutes mi onon odo kam ko julla 10 minutes medbi nande khushu ha jaltumi leydam dum il faut voyager sa dannima ma andude ko woni leydi mon ko won ko selli won ko sellani nela sallallahu alaihi wasallam jamma aljuma o janganno ko suratul sajda o wadde hen hal ata lil insan mi meedi julnude jangude suratul mutaffifin nyande weeti hala ko jeere hanki jamma keeceji amen muusi koppi am muusi fajiri ko odo julli min ummira ladde o namdo nelaado holno juldanno umar fajiri o janga surtout yusuf o foyen hajj nelaado jange darde wotere bakara o ali imran e nisa o jangi futur a'raf o jangi nas o jangi falaq mbaden varié لا إله إلا الله مباسن آمن دول الله إنام ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا هم كارهون نافقة سو جول كنا آمي كدي سن ساكو أنت يتو يا الله دلون إن ندول نافقة هذا بندر أبس نون جمت إن الله ها مباسن ود نافقة عمر yimbe men den be gore men fu en takka hore munafiqagal koy qissa isa an gonde mi jiran ko introduction woni o mo juuti Umar bi Hudhayfa a ƴewanta kam e liste naafigeɓe so indam ala hen seernaɓe ɓe mbi mo takkani hoorum naafigagal yo reeno wonde naafige kamɓe ɓe mbalano ko wayde enen ñallatan ko mantude koye men e dewalal ɓe palli ɓe dokki Allah pittali mabɓe inna Allah ashtara min almuminina anfusahum bi annahum janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna yuqtaluna ɓe mbi samina wa atana ɓe jii nelaɗo ɓe jii jibrilu ɓe jii uhud ɓe jii badar ɓe jii makka ɓe jii madina ɓe jii qur'an ne jippo ɓe jii malaikaji ɓe mbalata ko wayde bonɗi mabɓe enen mbalatan ko ñallaten ko mantude koye men wala hawla wala quwwata illa billah shattana sa andi Allah amantata hoore ma sa siftori bakkar ma so fittanduma wima an woni ceernal sernaɓe waliyal waliyaɓe darsuma ne weli umnoma ne weli mbiyaɓe aha min ɓuuri andude hooram so bakkar luɓane en kaldata mbiya fittanduma heɗe mi haalanma Allah ne anduma Allah suurma so bakkar luɓane haalta nehoɗa eynam bakkar ene neha bandiraɓe sehlam gare nehemɗon Allah mbasen wastade eynam en jettima to Isa ibn Maryam ruhullah inam en mbi o jibinama ndeysan ñande hen tampere fuɗɗi yumma ko tampi kamɓe ɓe ɓe ngala hay galle annabi Isa ene afli hayre afli hayre e ko wiya iblis ari mo annabi Isa mbiɗa yiɗa aduna ndeɗo hayre gafruɗa noon o ƴetti hayre nde o weddi iblis o inda an aduna fof jeehe bandiraɓe sehilaɓe o wuuri ko gurdam cattuɗam omon dogo omon suuɗo haɓe mbi eɓe mbaramo en coyata ɗon bandiraɓe sehilaɓe enam nde jibinaɓe gande makko omo joguimo ala baba ɓe donki adol ko mbiyata kono enen julɓe mbiɗen abdoullahi wa rasul eynam فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم لا إله إلا الله بأن يدو بيبي كو بي الله يهودين كالي مكو يوم مكو كونغول بونغول مي رفترا هين نصارى غاندي مكو بي ترينيتي بي كو 3 and 1 بي كو بي الله لا إله إلا الله enen mbiɗen ko julɗo koye annabaɓe nayo ulul asmi hen o jeeya bandiraɓe sehilaɓe eynam nela salah sallam wi on gonɗinɗo ala dewateɗo sona Allah o shirkinani o gonɗini komi jeeyaɗo Allah e nelaɗo mum Isa ko jeeyaɗo Allah e nelaɗo mum konngol makko ko wutta koye Maryam e ruhun minu o wi aljanna o naati ɗum wiyama halko wawi gollude fof ko golli fof kala ko golli fof ɗum ɗo nannimo aljanna hadis nan to Bukhari wiya dame jeetate aljanna udditama o naatira hen damal o yiɗi ndeysan enen gonɗin annabaɓe fof enen gonɗin defte fof ko enen goni gañiɓe bandiraɓe sehilaɓe hadis omo to Bukhari tongoɗo makko 3435 ujunnaji tati e temen nayyi e capantati e joyyi bandiraɓe sehilaɓe ceerno Ousmane un jeune là américain kanko ko ɓe chrétien ji e mawɓe chrétien ji ndeysan kanko e bammakko bible wiyere barnabas ne woodi bible wiya noon bible ɓoyde nana galle maɓɓe bammi ko wiɓe ay ɗeɗo defte fof mem ɗum kono oɗo bible hoto mem ɗum de sa memi ɗum ganda o fini gotol tan haade histoire fuɗɗade kanko o wonno ko Afrique du Sud o ɓonni comci arabe waji goto wi saoudnaji goto namde guel ɗo cukalel holno wontiri julɗo o fuɗɗi haalde mon o wi min babam ko ceerno mawɗo to chrétien galle amen min jogui defte min jogui bible tuggi ha kewi deftere wotere nan noon baba mbi ko hoto mem ndeɗo deftere anani ndeɗo hoto mem ɗum ndeɗo ko defte daneje ɗe noɓe mbiyata defte daneje taw deftere windani ko Qur'an windani ko hadis nallah sallallahu alaihi wasallam mbiɗa hara mem o wi pinmi goto tan piɗɗumi deftere tan janggumi jimi hen annabi garo akhir zaman annabi arabe o
mbi o annabi ari walla to arde o bamma ko ari dum an baba annabi arabe akhir jamano o ari walla to arde o hor jiida dum don o ye deftere nde bible o yiddi dum ya men wona min haramem o fuddi bahsude o yi arabe o nan o onon arabe kon arabe be bi'a o onon arabe akhir jamano nabi o ari walla to arde mbi o ari kay be mbi hor jiida dum o mi yido e bible arabe yim arkay mo holluma nan do e qur'an النبي صلى الله عليه وسلم بدن يحسم يهاني او ارتا the paracletus the comforter Muhammad sallallahu alaihi wasallam e version hébreu muhammadam woni maltado bi abi antubi sallallahu alaihi wasallam o woni non bam makko wi mo an sa opani ko kalta ko sa opani ko jaara ko ada witta ko faade diine ma halko bam makko ande makko e rabi kinade wi mo yo faata tani ko yo tani ko nan Tanzania yo faaton be jehi be coki mo to tantan to be tawi mo yewitta ko faare diine be postni mo bandirabe sehla be rabe kinane parce que gissa natara kay gissa goddo o di fallantede o dogi o fay Afrique du Sud South Africa o tawi ton julbe o namdibe affaire al Mustafa mo yi ne winda ma aro o don al Mustafa o gongin islam bandirabe sehla be jinno ko wardemo sabu nden ko gacce wontata be biya abori munti gacce bandirabe sehla be nam dum wadi wiibe Allah jigi beddo be kali koko boni ñande 31 ñande 24 enen bibbe men hoddibe men bandira men pay misim gonen amde ñande Allah ittande be bima non ko réveillon mais 180 c'est la fête ñande Allah ittande so yumama ittama hare daro itta fere pella ittiri yuma o pella ittide jinnaado ma gorko pella ittido o amuñanta dum ñande Allah ittande kan be non mais c'est pas 21e siècle mais non mais ils viennent nous voir on va aller les voir on va fêter avec eux mais 180 yeah, it's getting something. It's a shirk. You destroyed yourself. Abunni man mata yushrik billahi shin dakhala an-nar. Annabi Isa ko non wi. Wa inna Allah rabbi wa rabbuhu innahu man yushrik billahi faqad harrama alayhi al-jannah. Ko hunu ko Isa wi non. O ya bani Israila abudu Allah rabbi wa rabbukum innahu man yushrik billahi faqad harrama alayhi al-jannah. On bado shirku o yalti dina halabi. Wadi Allah wi, ken fa ko Allah wi. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا وقالوا اتخذ الله ولدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتي يوم القيامة فردا ولا حول ولا قوة إلا بالله ليدي أسمان النبي إيسا بي الله ليدي أسمان متني الله متني ملائكة متني يمبي فو متي جولبي متني ليدي أسمان إسي فتي هذا ليدي دي سيكادي كاجي دي سي مدي دي سي يندي يمبي on bi o rahman mojo jogi biddo o farani jettudo biddo yimbe fo ko jiade makko enen fo gor fo arane woni goto darge bandirabe o limi en hay gor mankara il faut ndaro esma ko nyaabe bandirabe sel yim fo ciot hay gor bornaki comci ngene ken jiabe itto bolo comci fo ko ibrahim rewbe worbe hay gor jawra goddo yummen aisha ya rasulullah rewbe worbe en koori gor fon jeew goddo ya aisha gor jawra goddo gor fo jaako hore mum وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا ينهي يقول حالتا كون إن الرحمن أرد جعفر هدو بأسن ولدو دي يترد الله حديث قرسي الله وي جيادم اتمامم وفرحان يتادم ويتمكم إن بجيب بدو لا إله إلا الله محمد رسول الله ويديكم وفرحان يدو دمي لا إله إلا الله محمد رسول الله بندران سيلان أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم فاستغفر الله الغفور الرحيم